minni mata noddan ko won ala e noddi en tant que addanali la vidéo ji ko ɓortiɗa tuuni falaka ta nodda addana la photo ji ma e vidéo ji ma ko iɗa andi ko ɗum ɗo wallintalam ɓerde ko ɗin ɗon min darata ko ɗin ɗon walantola iɗa andi kam mi woni ɗo tout va bien miɗo jogui piiji ɗin fo ça va miɗo gollude min e lanɗon on est tout proche miɗo gollude e ka fort mi yiyetoma donc sa waɗantalam faaleji hatti ta nodda tertolan tranquillement min ni ko vidéo ji ma e photo ji ma addantalam tuuni ko ɓortiɗa ko ɗum mi faala le reste sa waɗata ɗum ɗon ta nodda mi faalaka appel ma o fiw falaka appel ma donc ça va dans ta lambe andi ko do wallintala non je suis pas n'importe qui je suis pas n'importe qui donc quand il y a eu via donc andi be lambe no andi la qui je suis ta adanta la vidéo di mama photo di mama ko ta lotta laisse-moi tranquille jokka sa il faut dire ma do mi darnati wala de villa mi sodante kionji mi wadante pigi il faut jena e sappo joni men nanti mi prendre n'importe qui sa waɗantala ɗin ɗo photo ji ma e vidéo ji ma ko ɓortiɗa min tan nodda gara e lanniti e way mi waɗi stop mi waɗi standby enen ɗo ɗiɗo ara e lanniti e gara hakkude eyi habitami ko mbaɗo goɗɗo noddudeɗa ɗo quoi goɗɗo no faala yomi yewta ɗo quoi ganda to gonɗo ɗo kono waɗi frère minuma saba way ça va a yalalla yewtude appel mi yiiɗa yewtude appel ko fi ɗum ɗo noon a tilan quoi landagol makko ko ange on bo woni habbono ko ange on boni yew mi ko ɗum ko ɗum ala e lawol ma kon ɗum waɗi ala lawol no wodi de e lawol en andidiri en andidira ko ɓay woni ka pullo ko sabu ɗum simi ari envers ma ça fait mon frère ko min ma haalande ko wonɗa wadde ɗo ko c'est pas du tout normal minani ko mi woni ɗa joni ɗa yimde ɗo yoya addane photo ji ko woni no rewema a tertota kola kon ɗum waɗi hiɗa andi fi koto téléphone siɗa inde goɗɗo yo addane goɗɗum go e ko ɓorti e nder téléphone kono woni bonnude inde yimɓe ɓe rewalan kono andita ko komi ma wowlande ko kon ɗa wadde ɗo facebook hande piiki ɗin fof hande kala ko goɗɗo addi téléphone ma no wawi majjude goɗɗo hocca on téléphone ɗiyoya ɗum ɗon on transféré nan ɗon on ɗon jiwo noon joni haraya a bonni fi makko ka fenade ha neeko ko gonga on mi ma haalade i piiɗa jooɗiɗa sikkude kede min mi andama taw koye anayi kakema happa mi haalane hunde wotere min mi haalante noon koye hunde wotere mi haalante ko acci fof ko fulkanoɗa sikkude kede min mi andama ɗo hiɗa dari ɗo ñande woñande hay ko ñaama ala ko toragol yimɓe jokkuɗa ɗo hiɗa noddude juuɓe to guinnaɓe a wannaɓe étage ji a wannaɓe ɗum ɗo a nokkodirta ko yesso ko wawɗa ɗo waɗe ɗo addami haalka nda no darorɗa sikkude kede honɗu fisi miɗo anduno audio mi yannaynomo ɗum mi annaymo ɗum no wawnanomo fof muɗum mi yannama ko gonga men ma haalande pour que acce woddugol yimɓe ɓen ɗo déshabilla juuɓe amen ɓe lakkine ɗo nangga e virtugol ɓe nder facebook uji kono woni bonnude fi rewɓe fof muɗum ɗo c'est pas bon du tout arrêtez ce que vous faites c'est pas du tout normal ina fempi leyɗe porte ɗo ɗa andi hay ko ñaama ala iɗa nanngude noddugol yimɓe to nanggaynigol e juuɓe yo déshabille o addanama ɗa andi o téléphone ma so majji kombo mbo hoccata o kasa publie ɗum facebook ara a bonnali fi on ɗon min ko ɗin piiji mi haalani o sele ko kon ɗo wonde ko c'est pas du tout farkama toon oɗo no ñamani nayi oɗo ala ko accirata jomboti yo galo maasi yo jomboti yo galo maasi ye ayi ngari kinno sintira jot subhanallah ay hoore annay terenji ɗin avion ji ɗin ayi gite annay alama ƴoƴƴoru ayi noppi annay peeteji ɓe baliyaɓe kinal ngal no wawa ko mangawi morti ay kuuɓi annay gorjoru hunduko kon no wawa faaɓendu naɓanila ñiiƴe ɗen no wawa ponti saade hay toni annay waalorɗe ɗen laakara yahi subhanallah ay dande annay piraji alhajiɓe subhanallah ay enɗi annay enɗi bare annay suketeji ɗin suketeji suwerɓe ɓe ay reedu annay gaburu mamare ɓaawo ngon no waywa alluje ɗen ka laakara boɓi wa ece mango bele jiwa soppuru ñamako koppiwa kaɓɓe lince
folli wa kunto imeko redu wa gaburu mamare subhanallah aynay hayniji o fuyti bobo halfini fure golle yanade himo bornori do annay halfinaɗo kasanke ñoyi mbatuba subhanallah ay ngari ɗum no sinta jot jat jot jat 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 subhanallah wundu ko konno wewa faabedu naɓalila annay ɗuytanaɗo e ala sara ɓeyditana e fana hey mi huliyo hakkude nge allah ay ngari awa ɗum no cotto cattarno no cotto cattanno subhanallah mi huliyo jama